joni ni ɓingel bammen ari yanti e meɗen e nder yewtere nde ko Ibrahima Dia ko dillowo e radio kañumne jombani tawa ene jogii famide ko ene fota wawde wallude en ha joni dey beele radioji meɗen ɗi a famide darnde mumen nde ene laati darnde fonde wawde wallude ngol ɗon leñol walla ɗin ɗon leƴƴi ɗi ganduɗa a famide taw ko dilloji e nder aduna he fof ɗum noon Ibrahima Dia bisimilla ma e radio tullidumaɓe hattalo dande gelloje e radio Kokoriko e radio dingiral meɗen fulɓe e yewtere meɗen cakken peeje konngol e yeeso ma so tawi aɗa yiiɗi hen ceerno Ibrahima Dia mataw ceerno Ibrahima Dia heɗaki en ɗum noon hono mbatten ko ruttade toon to mawɗo meɗen Yero Sall ko kanko udditanno en yewtere meɗen nde o heɗima ko wattindi ko hono mawɗo meɗen Yaya Dia ko kañum woni mawɗo dental ɗiɗo radioji tati so tawi wonko jogiɗa kada ɓeyda hen hade meɗen waynodirde mawɗo Yero Sall eyyi Allah jarama on jarama ceerno Amadou ko weltanade on no fewi min kam elle somi juumaɗo ko elle komi waɗana radio ɗi ni e nde tawno minen ga no wayi yewde ni par ce que a yiyat neɗɗo no wone wuuro taw ko wuuro fattam lammo taw woni hen neɗɗo goto eten noon so tawi joomum arti galle wawi heɗade wawi kadi hokkude dande mum kadi walla no wawi haalde koreji muɗum ɗum ko weltare monde ete somi ƴeewi emin jogui joni dudal manggal fattam laɓal koye radio sosano ko nande wonde dudal manggal yaltini hay jangguinoɓe ndekete firti ko ɗiɗo radio ji kam nafoore majje ala ɗo haaɗi ete kadi eɗen gandi kala radio hande ngo ala internet firti ko radio ngo wurata eyyi sinno ko saabu kam hande kala ɗiɗo goɗɗi kam ɗi gurne ɗi mbawa kam hokkede haqqeɗe majje ha timma no mbiɗon ni kadi hande en kaalinan mbiɗen hande hunde fof ko kaalis dokke haqqe majje ha timma tawa kala ko balla ene wawa heɓede ɗen gandi internet ko hunde arore ala ko mbawɗen hen par ce que Fouta o mo ala taw ko heɓata so Allah jaaɓi téléphone noon wayrude so tawi Allah jaaɓi ndekere noon eɗen ɓurata haqqillaji men no fewi rewo e worko mbawen e faamuji ɗe mbawen kadi liggodirde taw kadi koye nunɗal ɗum so tawi dañama kadi ala ko bonnanten kadi ko hunde wonde fayida en tami noon dendagal kadi alɓe toɓɓere nde ko weltanareɓe no fewi surtout Yaya Dia e Hawa Daw en yaal Samba Kouyaten Gallo Demba Sow en kam fof Allah jarama ɓe jarama ko weltanareɓe no fewi assalamu aleykum wa rahmatullah seydi Dia waɗi fayida tigui mawɗo a jarama yidde tongude dendagal miijoji jaltuɗi ɗo ɗi kanji fof en keeɓi tongude ɗum nafoore yalti e yewtere nde wonde radioji ɗi koɗi nafoore mere kadi won koɗi naftata ɗum ko goonga ɗum ko hunde fonde wattede haqqille no feewi yalti hen ngalu wonde tawde radioji ɗi koɗi naftoji e kadi ne no ɗi gollorto ni e golloroɓe hen ɓe kañumen fof ko yarlitare mere wonde so dañama a famide ko wayno ngaluji ɗum ala ko bonnata kono yalti hen kadi jokkodiral wonde radioji ɗi dañi jokkodirde dendagal musidɓe ɗo ɓuri woɗɗude e nokkuji Hawwa Hammadou Dabo haali hen saabi radioji ɗi jibini dawle ɗi jibini ɓiɓɓe inniraɓe ɗi jibini cehilagal ɗi jibini jotodiral ɗi jibini ɗum ne kadi ko hunde wande fayida no fewi kono yalti e majje toɓɓe kalanoɗe wonde radioji meɗen ɗi yoɗi tinno kanjine yoɗi tinno ɗi mbatta haqqillaji majji e yewtude jewte taw ko dondiɗe gandal radio fof jewtowo
radio fof mo ganduɗa famide taw ɗum huɓɓowo ñande fof ene nodda heɗiyanko ɗum ya taw jewte juɓɓinteɗe hende ko jewte naftoje jogiiɗe gartam ballowal leñol ngol kono yalti hen wonde ko radio ji ɗi ina poti udditade eɗi poti udditade ɗi udditino dendagal leƴƴi koddiɗi meɗen ɗi hay sinno ene waɗi kulhuli no musidɗo meɗen Samba Kuyate wiiri ni kono noon tawde leƴƴi ko kodduɗi alay sago leƴƴi so koddi nattodira nde tawno hande gande ɗe fof aduna o fof koko wonde jeere gandal fof ngal jiɗɗa dañde tawita ɗum ko jeere dekere noon uddirade nde ɗum ne kadi ala ko bonnata ɗum ne so tawi dañoyama waɗede hay hunde ala ko bonnata kono huli ɗi Samba Kuyate huli ɗi koko hunde hulɓinide ko hunde ɓoyde haalede e ko nandi hen yalti hen laabi meɗen diine ɗi ko kala ko eɗen mbaɗa e jewte meɗen ɗe e radio ji meɗen ɗi yo en eto wasde rendinde laabi ɗi puɓɓodira addude ngol ɗo laawol wiya ina waɗa ɗum no teesante ni eɗen poti salade ɗum sibu kala ko ina usta leñol ngol eɗen poti ɗum rentade no mbirunɗen nane ni diine o no way yaaji ni kala kaɓɓuɗo ndimago muɗum ina wawi dogde hen fodde duuɓi e duuɓi tawa hortaki ɗum noon kaaɗen tan ha famide eko moƴƴinta en ko mbasen addude koko fuɓɓodirta en ko tawa ina bonna ha famide diine meɗen o kono yalti hen wonde yidde radio ji ɗi ina selli dañi feññinɓe ɗo wonde yidde mumen e radio ji ɗi ina timmi ene feeñi e mumen hono Samba Kuyate e mawɗo meɗen Yero Sall e Hawwa Hammadi Dabo ɓe peññiniɗo yidde maɓɓe e radio ji ɗi e tolno maɓɓe e yidde e radio ji ɗi ɗo tolniɗo ɗum noon deke firti ha famide ko haqqillaji mabɓe fof ene mbatti ɗum e radio ji ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa ha famide poɗɗe wattede fayide kono yalti hen ko miijo musidɗo meɗen Yunus Saw wonde holko jeeyi e radio ji ɗi cosantake ko wayno pelle taw pelle ɗe ko jurnittoɗe dendagal juɓɓudi walla gueɗe radio ji ɗi tawa saha fof a famide eɓe daña wawde walludde ɗum e koppareje hono no haaldano ngalu gila e adan ni tawa a famide goto fof ene fota wawde wadde hen ɗum no ɗum fuɗɗima ni so tawi ko Allah haalete sibu hono musidɗo meɗen Ousmane Sow o erima gonɗon erago ki ena wona joni fodde lewru fawndu jarabom ni dañi fuɗɗiɓe wadde hen juuɗe mumen eɗen jetta ɗumen kadi kono feewi ala ko yawni hen ko kala ko waɗa hen a famide koko teddungal tan kono yalti hen hono no musidɗo meɗen Tijane Ndiaye wiiri ni yo yimɓeɓe tinno e radio ji meɗen ɗi kala yo yimɓeɓe tinno mbatta wadde hen a famide revue de presse c'est à dire kala ko yawtuno e nder yontere taw ko kabaruji tawa e ɗum watte e pular yimɓeɓe kadi keɗo ɗum no mbirunɗen ni hono no radio Tulduba hattallo dande gelloje waɗirta ɗum ni kono ene ɓuuri feñje e ko wattindi e ko mawɗo meɗen yaya tentini ko nde yimɓeɓe ndentoto sanga jewte meɗen ɗe wona ɗinɗon haaluji walla haalaluji mbasa toppirede ha ko ina yalta hen konguɗi coofɗi walla eko nandi hen walla kala dokkowo kabaru walla kala gaddowo toɓɓere nde ganduɗa ha famide ko radio ji ɗi ene pota ɗum wawde hutorade bandiraɓe heddiɓe ene keɗoyo ɗum bangyo e bang ya taw ko gadduɗa ko a famide ene haɓɓi ha tiiɗi so tawi a namdama ganda ko jabotoɗa ganda no kalduɗa ɗum sinno tawi no wona ɗum sa renaki wontara ko gadda kabaru so ɓinguel woyi tan tottoriya jomum aɗan ɗum noon kadi moƴƴani addata ko ɓuuri wulde e ko nandi hen ha tenti kala jiɗɗo tumminde leñol ngol no wiiri en joni ni ene jogui fotɓe ɗum wawde jabade tawa wona mo kala adda hen
geɗe muɗum a faamide ko nande ƴettooje en walla ko nande ɗo wonande en sabu yeru muɗum so tawi en ƴetti tan ko Sidi Lamine Niass mo haali ɗo henne jooni o wonde ayi nde wonduno fotɓe ɗum waawde jaabaade ɗe nde njaabii ɗum nde hono ƴettaten yeru tan ko hono député Abou Sow alaa ko heddi e haala moƴƴa pewnoowa nganndinoowa on ɗon kaalnooɗo kaaɗo haala ko jaabii ɗum ko so tawii nuppi makko ɗi ko malaaɗi so tawii o nanii kaaɗo haala ma dañ darnde nde o darii a faamide ndemo fota waawde a faamide faamde wonde leñol meɗen ngol a faamide wonaa no neɗɗo welira fof naatira heen sinno ɗum woodiino en paam hankadi ko ɗum nattu ɗum haa laaɓi kala kaalɗo ene jogii poɗɗo waawde jaabaade ɗum ko wonaa ƴettude micro muɗum fof tan a faamide ene haala ko faamaani taw fotɓe waawde jaabaade ɗum ɓe ene jaaboo ɗum ko ɗum ɗo woni ko tonngunoɗen a faamide e denndaangal yewtere nde njewtuɗen nde gooto fof e miijo muɗum no tonngirnoo ni so allahu o jaɓi ma radio ji ɗi tati njiitondira e koye mumen kaaltide e koye men jewtide e koye men wonde ɗeɗo toɓɓe jewtaade ma radio ji ɗi mbad doole mumen fof no potirno mbele ene keddo e ndiɗo mbaadi mbasa yaltude ndiɗo mbaadi tawde woni no mbiruɗen ni enen fof sago men ko yidde moƴƴinde yiɗɗo moƴƴinde noon so tawi rokkama feere nde foti moƴƴirde yo jaggu e feere nde juuɗe makko sappo o wasa ɗum yeebaade o wasa ɓocciraade ɗum noon mbatten tan ko konngol meɗen battanol ko mawɗo radio meɗen Kokoriko kañum wattinto e konngol so Allah jaɓi dokkodiren aadi kadi so Allah jaɓi talata garowo inchallah ɗum noon ceerno Yaya konngol ma battanol hay sinno ni woni no musidɗo meɗen Ibrahima Dia o taƴodirino men kono natti Ibrahima Dia so tawi aɗa heeɗi en ceerno Ibrahima ɗum noon mawɗo konngol e yeeso ma tan maro dokkodiren aadi ha saha goɗɗo eyyi ceerno Amadou a jarama kamɓe fof ne kadi ɓe jettama haala kane kadi laaɓi no feewi ɗo ɓeydan men seeɗa tan ko banggue leƴƴi ko leƴƴi ɗi potani hullirde ko enen mabɓe ndendi kala mo keɗiɗa ma dañ toon jangde ma faam toon ko jomum ñoota ko wonno e ɓerde mum ma yaltu saɗa jogui mo cikkuɗa ko gañoma walla ko kabdiɗo ma hoto woɗɗe kala feere ne waɗi taw aɗa wawa famde eyyi ɗum ɗon to Kokoriko en ƴewnomo tan en joguino émission ngaji tati wolof e émission goto français ewa émission goto anglais en ƴewninomo ɗum e sahaji jawtuɗi kadi ko sukaɓe nehinoɓe kadi addoɓe tan banggue pine mumen ndeke noon so waɗama jillodirtu wonata tan radio Haalpulaar en ɓolɓe saabu radio ji gonɗiɗi kadi gonani radio ji wolofaɓe ɓolɓe so tawi en jii ñande yimɓe ne mettini kanko Sidi Lamine Niass wiide Pulaar yahata toon so tawi enen en keddiɓe en mbi goɗɗi garta toon kono wanno ni tan mbatten ndeke noon haadi ko enen ndendi Mauritanie Sénégal e Haalpulaar en leƴƴi ɗi fof ko ɗi mbawi wonde fof goto fof ne foti wurde ko gabbe guurɗe ɗe poti ko awede e goto fof kadi dartuno hoore muɗum a jarama mi yetti arɓe ɗo ɓe an tengte no gardiriɗa no ɗowirɗa golle ɗe ni feewi yooɗi kadi woni humpino ko ɓamɗa ɗon kone kadi tinno windu ɗum lelna e kayitaji janggo e jaam so tawi yimɓe meeɗi wadde hay sanno ko congrès jooɗima jewta tawa ɗiɗon kayitaji aɗa jogui ene sifte ene andine ñalawmaji ɗum waɗa noon ɓen radio ji ɗin mbawa naftorade ɗum on jarama bandiraɓe goto mo fof noon min ñaagui yaafuya emin belti kadi e gargol mumen e ɗum ɗo e keewal emin mbiya on kadi bisimilla paame ɗo ko tufde moon kala no beela ɗon looto ɗon culmo ɗon calli ko ɗon e kadi rewaten ko julde Allah jaabo duwaw on jarama Yami kai sisir tuke palanto paile gal buki e katele gal sebu yini ya mudale po kali azamo jangelo e selila di seni jirani trokai yabande torbe